Bawo majum ko moy fu hoti wuro mu. Yahayya sura jobetati. De Yeesu dilliri bamde jaytunje. Fajiri oso o nder wuro Alla seningo. Yimbe fu ngari to maako. O jodi e mu ekkitina be. Sey modibbe tawreta e farise en gaddani mo debbo nangiraado jeeni. Be darni mo saka hawrine den be bi'i Yeesu. Modibbo. O debbo nangiraama jeeni. Musa wi'i nder tawreta. Dole mbarden idi be rewbe kaaje. Anfa. Non biida be bi non gam be nangiramo bolle be kebano be jowrani mo laifi sa Yeesu turni windiri hondu mudum e lesdi nde be besdi jam gomo o banti hore mako o wiibe go otto der modom mo meeda wat go haccene artu ferdugo mo haire sey o besdi turnaago o wadi ga windugo e lesdi de be nani dum be dilliri goto goto mawbe arti dillugo Yeesu e debbo on tankori Yeesu banti hore muudu wi'imo bandam debbo toye be ngoni wala shernan do mana modibbo wala ko go'oto Yeesu wi'imo min bo mi sernantama ya tapes duat go hacce Yeesu besti ekkitingo be bi'i min woni jayngol duuniyaaru tokkudo am fu yahata der nibre sam amma no hebay jayngol yonki Nden farise en bi'imo eda saydina hore maada sayda kumada bo naadum gonga Yeesu tonti be bi'i kulmi saydini hore am edo fu sayda ko am dum gonga gam emi andi to iboymi emi andi bo to paami amma onon on anda to iboymi on anda bo to paami onon on shernira nonno yimbe shernirta amma min mi sernanta ko moy amma to mi sernani goddo sheri am no gonga gam mi sernata min tan babiraaw liloydam e wondi am du windama der tawreta modon shaida ku worbe dido no gonga min e mi saidano hore am babiraaw liloydam bo e saidano am be bi'imo toy baba maada woni Yeesu tonti be bi'i ko min ko baba am wala mo andudon to on anduno am da on andaino baba am Yeesu bolwi bolle den wakkasi o ekkitinta der wuro Alla seningo faro yaare to be desata sheede sadaka wala mem do mo gam wakkasi ma ko warai taw Yeesu besdi wi gobe mi dille on jilloto am amma o maaye der hacceji modon o mbawata yaha goto je haymi gam majum yahudu en bi'i koma ore hore mako kan jodi o bi'i en mbawata yaha goto yahata Yeesu wi'i be ono les ipdon amma min dow iboymi
onon e duuniyaaru ibdun amma min mi iba e maaru gamma jumbi mi on o maaye der hacceji modon to on gondina min woni mo gonmi gonga o maaye der hacceji modon be mbiimo an amoy yesu tonti be wi'i mo mbiino mi on ila arande gonmi e mi wodi bolle duude de mbolbanay mi on de sherniranay mi on amma lilodam no gongaajo ko narru momi je shotomi yimbe e kepta e mo bolbana be dow babirawo gammaajum yesu biibe to biine do jeftama dow lecci den on andita mi woni mo gonmi mi wadata ko dume gam hore am amma mi yeshoto on ko babirawo andini am lilodo am on e wonde am o wora yam fere am gam ko beli mo tamba de mi wakkashi fu de yesu bi non sey dudbe gondinimo gamajum yesu bi yahudu en gondimbe dum to on do tane ce eccitinol am den on latato almajire en am gonga en den on ande gonga gonga kam bo no rimdinay on be tontimo be bi'i kai minon min lenyol ibrahim min meeda latago maccube ko moye noy mirta men dimde Yesu bi ibe e mi bi'a on gonga bado hacce fu no mashudo hacce mashudo jodata ko der wuro jawmum dum amma biddo no jodoto fa abada to biddo rimdini on o lato to rimbe gonga en e mi andi on lenyol ibrahim amma e do ndara wargo am sabu hala am natta der berde modon min ko jimi e baba am kanjum e ccitinemi on onon ko nandon e baba modon badutun be tontimo be bi'i ibrahim woni baba ami Yesu biibe kule ibrahim ibnodon da on kuyi kude ibrahim amma joni gammi bi on gonga kananmi e allah e do ndara wargo am ibrahim wada non onon kude baba modon kuoton be biimo minon fa min lata ki jaalun babira goto min godi kanko woni allah Yesu biibe kun allah wonno baba modon da on jidayam gam to alla iwo mi garmi to modon mi wadda e hore am amma kanko liloyam but he sent me gam dumi on ceptata bolle am gam on bawata nango ko bi'e mi on onon sheyda woni baba modon jida di baba modon kuoton kanko o bado war hore ila arande o wala gonga gam gonga wala der maako to o febi o wadi jikku maako gam o pebowo o baba pebe amma min gam emi bolowa gonga kanju wadi on gondinayam moy der modo way feldugo am hacce to mi bi gonga gam dumi on gondintayam neddo alla no nanay bolle alla amma onon on nanataade gamna o yimbe Allah yahudu en biimo kai min be ay gonga ne min bi a samariyaajo a wodi ginnol na yesu tonti be wi'i mi wala ginnol e mi don teddina baba am amma onon e don jamnayam min mi yillanta ko hore am teddungal e wodi jillantodo am gal kanko ni shernowo e mi bi'a on gonga tokkudo bolinde am fu mayata sam Yahudu en biimo joni kam min tabbitini a wodi ginnol Ibrahim e annabo en fu mayi noy an bi arata tokkudo wolinde maada fu mayata ko aburi baba amen Ibrahim bo o mayi annabo en bo mayi am mo ndesta hore maada Yesu tonti be wi'i min to mi teddini hore am teddungal am no mehere Baba mo noddoton Allah modon kanko teddintayam on andamo amma min e mi andimo to mi bi mi andamo mi lata ce pebo kama modon e mi andimo e mi don tocci bolinde maako baba modon Ibrahim nani beldum haynaago garol am o yiingol o nani beldum yahudu en biimo awada ko duubi 50 taw non jiirda Ibrahim Yesu tonti be wi'i e mi bi'a on gonga
ila Ibrahim tagaka. Miin emi wodi. Gamajum be koji kaje gambe peramo. Amma Yeesu suudi hore muudu burti wuro Alla seningo.